ar nyanto joda do e Fouti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Massamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem do tableau dabakh maliko darido Fouti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt-à-porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar ko li di nandiri diwdato yo pune dilale funage nage funage nage no war konage kwala fomo kilo dali samba dado no ligo yara ibubel itani unyo benewi mini kono nan mi ko kilitan Ilingonda ko kadi Ilingonda ko jeyre Ilingonda ko jawdi dum horma raglan dum horma kaw ko jeejew be noddam téléphone be bi kam gorko ma nana dofti lembel bu mo je fatani wonde noddubem téléphone be non be ponno wiidem ko buubel war fer mbatta yadde yere jeere wona wiidema yere nawi asmi jeere ko dum woni miijo ma an haydara ala mbawda yar dum go mi reglata hen haydara a reglata hen haydara ada woni kilifa ada woni mawdo galle ko ndeglam men dum no ko wondi kamin yere dofti asmi jeere ko wondi kamin dum fatani wonde yodani faddani war fero doftuma min bodo wonda wallahi mi ara joni mi nodda sehil makko Aline Guissé kecci Aline Guissé jom galle Aïssa Diaw madame Guissé jom galle makko no wawe makko hunde Aline Guissé nodda mi joni ko grand makko no wawe makko hunde wallahi mo hala mo kef tawa suusa ma ana suusa yaro kaga no sa hani mo gongo ado Allah e balde ma a suusa yaro ada andi ma an kama hala mo gongo wi mo ko wadi ko wona lawol debbo doftata ha jom suur mudum jeer an bidal mala ko hadi mo doftude mi jeer a suusa ko wondi kam sa hani mo soja legal dane ma wonda ka dum ni sa hani mo soja legal dane an mawdo mo sernata gongo aya non ana yada ko ni Allah balde ma a sernata gongo wallahi sa rene ka yaltar gallo hande ayan han sami yalti gallo ba jogi don nanmi ko hidu nyomo dum tan dinmi yaltin min gallo sa mudo nyomo billahi sa yaltini min gallo an bo sikki ko bardom dum jinmi ni dum jinmi sa yaltini min gallo wallahi ma Aline Guissé jeewon min dami ngoni wallahi debbo makko madame Guissé ma tottu min tami ngo min jalta gallo ni o woppo odo harmini dum no jurdo harminirta ko bonini dum tan jinmi yaltin min an mawdo mo yata ko ni haaju mo halta gongo morma kale gongo dum buri wallahi on koyi jipima tan goppodo sertaji e beddaji an gonda softudin mi haali mi tampi ha boggol ma ngol nan daso boggol no daso kay wona sukabe kumtito awabi gadde o saddo hayde ga o so be goppo dum do tan hana ala galle ko dum bieda kam gondi kam sartaji wona woni jeewo galle tan mi wajirdo te wi so be ngayni be gaddo be gardo sartaji do be gittum to e dow lawol e tawro ko mbaddani dum tawino ko wala ana nyaltimo de min gay boyi nyanta min dum jontade non simplicité non opo mbatta ko me dum non yodi ha may ni kam randi ha dan talembel ni kam so sa wala darti dum do ranta min mi yan sa goddo a heewi gitam machallah naji alhamdulillah ko sino ça va ko heerum gonda do mum sara nyaltere jodi
borom ɗo tan komi jinno tuggude ataye kono pannomi ha ngara mi ar mi defa taw kadi ala hande min defat ala mom wiyam tan ko jikkuma hande min waɗata d'accord an min heɓi ko ñinma mi namdade kono ko jamde an min namduma fof ko galle ma galle bana gorko no wiyete kadi yaro Hawa na xam mbaɗɗa seli naaj bi yàgg naa fi de merci mais haalda holto toll ni accu noonu rek waaw accu noonu yow Hawa man mënuma laa nodd ba jot la ngeen instant bi kenn mënatu la gis lan mooy problème bi mën a xëy dara ëpp rek ba ma d'accord naa ne mor ëpp rek ëpp no mbiru maami nii tam accu noonu waaye lan mooy opinion mbii mu naaw opinion mbii mu naaw kay amu fi non est-ce que affaire bi il faut ñu matal ko quoi parce que man confrontation yi laa mënatul nekk quoi ñu concrétiser ko léegi man si possible ma xaala sama baaba comme ça mu ñëw wax ak sa baaba ñu daal di koy concrétiser wala yow yaa xamti woo loolu yaa ngi may ree quoi man fulla laay wax de mi xaala fulla ma mi haalde baabam mi haalde nenam ni nenam wi ma haalde baabam pour babma arɗo I get a wife debbo I get a debbo's wife lii du dëgg baab nene ma haal yu haal baabam mi baabam ari hokka wa debbo non Hawa gawuma la wallahi gawuma la laare yesam go ka jiɗi hen ko gandanɗa hoore ma wonani fulla walla goɗɗo min bawma ari haal babam tottuma debbo gasi fofanam haala yero sabu Allah min mi wondi kon wawa ha ñande fo yero ni yerona non ɗum ɗo ko jam tan par ce que mi nani yimɓe no kaala mbimi fat mi namdoma an wona yero ko rewɓe ɗiɗo jogi wona ɗum kay randi ɗum rewɓe ɗiɗo jogi joni question no woni holene maɓɓe woni jeewo holene maɓɓe woni lembel an kam aɗa selli ala yimo wonata jeewo so wona buuɓe tigi ko asmi kadi o addino resde wona wono humanno Côte d'Ivoire no arti ko hen humani lembe humani buubel an so nokkuɗa ka haala ka ɗiggaani non ɗum ko yimɓe ɓe nandi min yimɓe tan yimɓe no namno est ce que exactement ko te pourtant no c'est une question jamma laaɓande asmi woni jeew buuɓel jooɗi ko jonde jeew asmi jooɗi jonde lembel kadi ko asmi adano humanede affaire one hawnide jamma laaɓani tan dal en tout cas asimi de wonno humande mi anda noon kam holo woni jeewo wayno ko mbaɗa e nande fof ko dewgal kangaɓe eyyi Mamadou oto wini famille amen so asimi so wilimo jaggira kanko ko jeewo buuɓe so wilimo yo jaggir kanko ne ko jeewo yero kam yero anda ko woni jeewo e lembel kono joni jiɗɗa wiide belaɗo fof wona jeewo belaɗo fof wona lembel holto meɗɗa yiide ngal dewgal ɗum de dañi galle ɗo galle bane gorko an ko debbo ma non da ngay blague wallahi ci blague bay an dañi debbo ha pulaar that min hara kangaro kasi don't tooñ mi waay please toñanima halmi ga sérieux mi toñanima hanki jam mi haalde nena min kalde nde min kam o haalde pawo to woni duuɓo lan woni def ba no nene ma yes say hande min nena mi yiɗi kam poursin kam kala ko kala mo ko jabat haalde mo man sama baaba moom xam naa tey su ma demee wax ko du ko gëm parce que sama baaba xaal mi ko never fulaago tot yo debbo quoi parce que min 40 ans fii no wona debbo whatever quoi découragé woon na ma de problème ma gasi an daña debbo haal pulaar aɗa hay nder ogo hay gosto sa wiide ma inde yax Bambey et puis teuf 10 doom fuurongo fof 10 doom pour holɗum daña 10 doom min ne ko blague rek blague quoi yo leer de xool bibi ɗiɗo rek bal tato xool yon doom goti tati non go tati di jigi non go didi tati
après demain mariage go didit mais yak forage ay hat ñu yak forage ñu ya ñu yak rek ya ta ñu yak an ko presque mari debbo ma pour l'instant ba ma so arde taw te problème aji ni ke wurongo ya après so ba ma ari an yak gale mi yak yo voilà on se reviendra ay mi dem mom nage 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 rewe war ko nage para fomo tilo da disamba ay to ñifi ni hubbi a ñifi wara ñif wara taj ay joni antenne nattin mi hubbitat so boyi seet kono ma nattin antenne kadi beddo andal ka denda dum yer wona yaade beddo ada lafnir koyde ada forti ay antenne suhaabe ne jaha dum do gañat cugulel gaddata do ko hareji godde wuro ngo gaddata dum do ko antenne am so antenne ma yo andudo no bagge hoore ma mbasa yaade e wuro tan ada hubbi radio kadi radio jogi ko heure mum yer o heure wona heure radio kedete beddo tawa do woni der galle kam danda beddo ko dendado wona ko belda fu mbada e beddo hede nangi wulnge non sa hubbi radio kay beydata ko ngule walla anda dum galle odo manilen gummi kay kaw manel kay wala arsugo tan ba makko ni yirlo dañani hay dar ha joni comme jurmi dum watti hoydude jamma kala manel hoyda jamma kala manel hoyda min ka joni yer si ha may min joni ay min ni galle ablay fa wallahi bara wawa wopputto ko kope am kanko tan dañi do kope manil mandi wayr woni galle e gal walla na calculta dum fu aneska ablay fa ni allah yarnu ma ko manel tan woni kope am dum tan tagi ngoro yahaton so wana no manel mi yata ton manel kadi ala so wana min tan dañi koppe ala koppe god yer tan manel yero manel gilne min goni suhaabe ko yero manel joni hol problème o suwa dañde debbo ha joni bamma ko nan yirlimu be kabbe saret be jirlo kalto be jehi be biya ala ni o suwa dañde hayana ala musi ha may an gondo yilado hayana ala haaji saka doftobe ablay en jiliyo debbo ko baba gis e gawlo jaadata e makko gawlo e baba gis fo ngala haaji wona majjere mabbe ablay fall dewgal mum no wano holno wano ma taw ke be jidi tan e be kangdinamo tan no wano non dewgal baba ablay wano no wano yer adi foftata mi haalanma joni an noon wona hunde fof kadi kalanteɗa ay neɗɗo wonkone haalne a mofa e pour an kam mi foftinma tan mbaɗa hen less tombe poftoɗa hen Ablaye nde resata joom suudu mum yummum mane yiɗano ha o yiɗa yiɗani baba Ablaye o meeɗa yidde Ablaye meeɗa wadde hay Ablaye ko porsuɗomo mariage forcé gasi baba Ablaye wadde ko pédicile o ɓuri ɗum ko pédicile o ɓuri ɗum ɗum tagi manel dañata debbo sa resi debbo a forti a dañata sa resi debbo o yiɗa o fewnata hay so ɓesgu ari barkinta ɗum tagi manel barkinani fewata manel mi yiɗi barkinta ni par ce Allah ne wonko waɗi ɗum tagi wuro ngo aɓe mbiya manel ko kangaɗo ɗum tagi hawa jiiɗanimo hawa yiidama par ce que ko kangaɗo ko ɗum ɗum jaggimo a yumma ko forti manel ne liggo ana liggota ko manel ne liggo ene gollo ene waɗa golle galle fof ala fof ko watta e aduna on wawa dañde debbo ɗum ko Ablaye liggi do faak ana heeɓi ɗiɗo a liggaki demi liggaki an yumma koko liggino nenam no bardunoye babam omo bardunoye babam mi nani ɗum o
ɗum so feewani aɗa yiyanno nenam no barduno e babam ni mbima mi nani a meeɗi habdude e babam fiima ha cekken ndonu ma kay par ce que a wino a yiyote o yiyata nenam o nanguma fiima ha tonguma kay e ɗum ɓurti ɗum ɓooyi ko kironnoɗa pourquoi aɗa hira babam an ɗum nder non so mi tawino ɗum mi kaasa guel ma kaw neni kay so ɗum tawino kam do aɗa hira babam wallahi kaw komi kaasa o guel ma wallahi kaw an ka ɗaniɗo an ka ɗaniɗo mi danaki min mbaɗannomi ko rôle bandiraɗo gorko bandiraɗo gorko aɗa hira babam ala aɗa hiranno babam a rehlat bana debbo ha fawo e laabi moƴƴi babam wamma ɗum mbaɗanno babam wamna kadi ayi ɗi haali gorko abla nage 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 rewe warko nage wala fomo kunchita kilo dali samba dado lejeji manel alo kado duharga o manel ngongoy rosilade ngongoy rosilade o mbaɗa Arsène ça va bien o boy ro kam ngori o boy so Arsène bar mama o fel ngori o mofte kerro tan on nyamara en on dumita en on moda en ro kam ngori o boy o ngori hawa hawa nyamado hawa salim yobe talibe hawa salim miri awa ko calido mbiya woldo eyyi so yiɗi awa ko calido koy kanko dokkuno mi engrais mi rutinta allo ça va bien alors ko bama wi baba siyo ngaji tol bam ko yano hunare ko kono arti o dañi wala dañan kay o dañan a joni wona wi kabiri waɓe gallo wona wi kabiri waɓe gallo kabiri waɓe eyyi ar kirno solla darɓe wude par ce que wonko jiɗmi alandem ayi kawam jewtiden noon kawam wi kam a mayat kono a dañta debbo kawam de wi noon kawma no waɗi o wi a mayat a dañta debbo aɗa andi kawam no tawe no tawe no yumma resata nde kawam no tawe no eyyi o wi a dañta debbo sabu bamma yumma o wi yumma yidano bamma yer hoto wiyam noon o wiyanima noon wallahi kanko wi noon o wi kaw baba wi noon kaw baba wi o wi an yumma ko mariage forcé bamma waɗi bamma ko forcé nde forcé nde o forci o rokkama yumma noon yiɗanimo on waɗa misére hawo maayi o wi ɗum noon taɗa welaka ko wonde bamma ko ɗum tagi o jibini hono ma an gona huywere ko wiwa la helala o wi o jibini an huywere o wi jibini dambali mimi o heegi yo ala an kay ala an kay nenam no yinno baba barki rasulullah nenam no yinno baba mi dañi do fam ana ronki dañde do fam mbodo jogi radio ala radio bol puyde barki rasulullah ala radio ba bol puyde kawma peno kam ko peno kawam no tawano bamma woni cukale de kawma o peno wona gong Allah no seri joni kawam e bamma wona ko gijiraade e yumma wona ko gijiraade so wi kay non kay wadde mo tawa o hala tan o toñon kam foftin hoore ma joni noon o wi ya foftin hoore ma dañta debbo bam wi en jangoni ya horko jere o tampat tan wona goga wallahi o tampat tan barke ya rasulullah soyi horko jere gal dor Moussa en dokora dum be o yeyi ha gal Moussa dallo wala ya gal Bambala en barke jomom non gal Bambala en kam yumum Bambala o mo labiri barke jomom wona sabrat arani ko ni problème o c'est que yumma yidano bamma force min hakkadini bamma nande force o ko min hakkadini gasi so yi horko jeere mi heɓat debbo ko mbimami kay sa wawi dumina ɗum jaɓa ɗum allo bamma ko forci Magazine. Bonne santé bébé. Bienvenue. La mauvaise qualité de l'air. bébé. Wallahi ko gong Allah ne seri ko gong. Dara mi udditan ma joga jogduma buri ko kalta to eno ko
min joni yaro mbaɗo découragé ni res min waɗi découragé res sa wawi de goppa découragé ganda ko ni Allah ñawri gurnam ma wuratama dañta debbo jabra Allah sa mayi nata aljana sa salim sa mayi Allah fima bolduji tan andara kaw babo haali ko gonga de nande gonga non ko gonga wallahi nande gonga aɗa yilo tan a dañani wallahi gonga a fuɗima ni hay leeɓi daneji wallahi Allah ne seeɗi hooremane waɗi leeɓi daneji kay waɗi cagri kay waɗi leeɓi daneji kono nangue kono liggey muñ tan Allah ko moƴƴo muñ sa mayi nata aljanna min engadin so yiɗima wasa rese ni gasi eyi mi hooti min nenam toñi kam en cikkannomi ko hunde no woodi nde ko haydara waɗani allez on fait les comme ça salminima galle mon mi salminima galle mon mi bamma o yo wop force de quoi dewgol force tak kadi ya lawol ma rek ya lawol ma rek ya hoot rek mane boy ya lawol ma rek o wona sambu lobbu fat ya lawol ma fat o wona sambu lobbu cernaji mbiya sambu lobbu sambu lobbu ɗo dalde barke jowre oɗo heewi o heewi nage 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 rewe warko nage wala fomo chitani chilo dali samba dado manet ma ko jijin mar joɗɗo rek ko gunda wonno miijade tan miijo wangono holɗum miijo wangono baba min dal hankadi ni ma raw ni hay jamal ngal ni en kalnanɗo tan dal to fawi milen min ɗo kam randu wursogi komin yahoɓe janggo jarani hay Oumar Gorbal wali jantan mi wiyama aran ɓiyum an mbiyaɗa haalami kaɗo wallahi jarani ɓikoyni eyyi par ce que mi tawi baba ki kaw baba hol kaw baba kaw baba galle baba galle eyyi o wi ham nenam ano eyyi kon guijiraɓe eyyi min baba galle de eyyi ano e baba galle kaw baba kon guijiraɓe kon nenam gari fedde moɗon fedde mon less tan seeɗa eyyi feddamen less wallahi eyyi wallahi ko feddamen less eyyi joni noon o wi ham hakkude ma e nenam dal wonano hunde welde dal wonan o feni baba o fenani de o semti mbimi o semtat wona hon guijiraɓe kanko wi ham noon komin guijiraɓe eyyi baba galle minen pijji on gona guijiraɓe yumma en o fedde amen less so baba galle wi o semtan mbimi koto heɗum mano wima noon kadi o wi eyyi ko ɗum noon waɗi o wi baba e yummiraɗo eyyi so tawi ɓe beelani nde suudu mabɓe ndu welani eyyi joni noon kala koɓe mbawi wadde ko soɓe dañi ɓinguel ko ɓinguel mabɓe nguel wayata noon ɗum adani mi wade no mbawmi ɗo ni kadi o baba o wi nenam ko mette mbari ɗum o welta he suudu makko he fenande suudu ndu welani hay batte a welnani ɓernde ay heɗum haala mamade yumma nde mbimomi tan mboɗo o yimɓe ɗiɗi yettani mbaɗiɗi mawɗe mboɗo baba ko kaw baba haali o gonga kaw baba fenat heɗumi halatuma moni gonga
ɗum rewni ni o wi wonani mbano ɓawlude ko ɗum noon saabi tan ha komormi hen amedi yiɗi hesal ɓalejo amedi yiɗi ɗum wona kanko wiyam noon o fenan mbimi ƴeew ndar noon keɗɗa yummade incarnatmomi nde mi fuɗɗi tan o wi ay ƴewno mbimomi tan mboɗo o wi mbiɗa yiɗi wona gon mbimomi daw o wi galle ma mbi suɓiri hurto kaw baba wi ham ko nenamno banom noon o wi ham nenamno banima o yumma yiɗama eyyi yiɗa ham mbino eyyi nenamno banom ni wallahi billahi rasul sallallahu taala alayhi wa sallam baba galle fenat yumma mo yinno e aduna he ala sona min yumma nde dewgol hakkude men haala o hurtima guila o yontani hurtade hakke makko yidde on ha mine o mofta suudu nenam haw yontinade suudu noppima baba galle fenan mbimami ko hasidi o yiɗi ko mbayno yoro wayni baba galle wi noon min dal ko haali ho miri yaari hen eyyi aɗa yaadi hon ɗum so wonano ɗum noon mi waytanda ni mi heɓata ɗo tan mi ronka debbo e wuuri he kalto jaarum kadi mi ronka debbo wona ko ɗum noon waɗi ɗum debbo a ronkani mi haalnima komin yahoɓe janggo komin dawoɓe min e guise e gawlo jarani gilli gonɗa ko ƴeyre gilli gonɗa ko jawdi o wawi hen wonde fof woni sitanine kugal wi ko kañum woni jeew asimi wi ko kañum woni jeew ko wawi hen wonde fof gilli yeroyne poori gilli yeroyne poori